On njaaraama. On njaaraama. On njaaraama. Arabeeɓe ne njogii konngol, eɓe kaala ko konngol arab, kono wonaa goonga. Mbi so neɗɗo waɗii ko foti waɗde yettetaake, wonaa goonga. Tawde so neɗɗo waɗii ko fotaani waɗde yennete, so waɗii ko foti waɗde yo yette. Ɗum ɓuri wonde goonga. Enen, ko en yettuɓe Allah no feewi, yo en ɓooy yettude Allah. Yo en ɓooy arde ɗo sabi Allah. Yo en ɓooy yanondirde ɗo sabi Allah. Yo en ɓooy gaajondirde ɗo sabi Allah. Yo en ɓooy yurmondirde ɗo sabi Allah. Yo en ɓooy wallondirde ɗo sabi Allah. Ene yurmini heen huunde ene moƴƴi. Woni musidɓe meɗen, wallahi tawɗo mi hanki haa galle. O ɓoorti assorti makko mbaseŋ. Dolokke makko e simis e tuuba ñootaaɗi haa yooɗi. O wi wutte sari mo naamnotoɗaa o. Mi dañaani ko mbaɗmi heen, ndaa ɗum ɗo yeey mbantira mbaɗa heen. Wallahi, jamma hanki. Omon ɗo mo heɗi daande mon e dental en. Wallahi, assorti o nani galle. O ɓoorti o addi. O so sari ne yiɗi ɓoorno, so yiɗa, yeey mbatta e wutte makko heen. Jamma hanki, assorti mbaseŋ o addani mi haa galle. Ɗum ɗo ko giggol Cheikh. Ɗum ɗo so Allah ne yoɓa joomum, mi tinata min. Min wonno sababu haalde tan. Min ko mi rapporteur tan, mi haali, mi gayni. So joomum ne yoɓi, mi tinata. Yo Allah yoɓ en moƴƴere. Yo Allah yoɓ en moƴƴere. Yo Allah wallu en. Yo Allah suuru en. Yo Allah dandu en. Yo Allah waɗ en liggotooɓe galle Cheikh. Tawde yuktabu li tasbihi awalimi kullaha wa khadimihim gadan yafuzu bi jannati. Winndere nde fof ko liggi gila subaka haa naange muti. Ndenndinaneɗaa haa laaɓa, mbaɗaneɗaa e kayitaaji ma baraaji ɗi. Aan ligganiiɗo Cheikh, holko liggiɗaa peewnaɗo mo kinhinol soɗ? Ndeke noon en nganndi maanaa liɗɗi maayo ne imsindanoo joomum, mbari kon ladde ne imsindanoo joomum, te ɓeen mbaɗaani bakkaat. En nganndi liggantooɓe Cheikh ɓe, hay gooto waawaa ɓe heɓtaade. En kaalanno deftere makko Jawahir al Maani, mbiɗen kaŋŋe moƴƴo, baɗɗo maana bulughil lamani, sa heɓi haaju ma na humto. Cheikh Oumar, pourtant, Cheikh Tidiane ɗacci 900 ñande o yaltata aduna. Heen 600 ko yimɓe, heen 300 ko jinneeji, ɓeen mbiyetee ahlu tarbiya. Moni ma fof leeɓol mum gootol no peesondira e qutbuuji winndere ɗi fof, Cheikh Oumar tawaaka ɗum. Pourtant o ɗacci 120 000, 40 000, 124 000. Yooɓe Nelaaɗo Allah tawa ɗaanaaki. Haa jooni eɓe aduna he kala heen maayɗo, goɗɗo o maana ma jibine, fuke haa gasa wuura, o e fuɗɗa maana ubbeede. Pourtant Cheikh Oumar tawaaka ɗum. Ɗum ɗo, ɗee ɗo ɗiɗi tawoyta ɗum koye deftere ene wiyee Surbu Saafi bi Karamil Kaafi. Balfi ɗum o wiyetee ko Seydi Lahsan. O jeyaa maana ko wuro wiyee Casablanca walla Darul Bayda, woni ko leydi Marok. Surbu Saafi woni njaram laaɓɗam bi Karamil Kaafi e newre teddunde. Holko waɗi mo wiyde noon? Omo jooɗi e jamma, omo wirda, omo haala Salatu Fatiha lima, o woni ko omo haala ɓuri Salatu Fatiha haa Nelaaɗo dari yeeso makko. O waɗi tan, o ƴeewi koyɗe ɗe, o heɓtini ko Nelaaɗo. Omo ƴeewa, omo ƴeewa, omo hoyno, omo hoyno, haa kufne saami. Nelaaɗo ƴeewaani mo fokkiti. O ummi, o rewe Nelaaɗo. Haa o yalti galle makko, haa o yalti wuro makko, haa o yalti ngesa makko, haa o fayi ladde, Nelaaɗo on taaɓo, omo rewi heen. Nelaaɗo on taaɓo, omo rewi heen. Haa ɓooyi watti so Nelaaɗo taaɓiima ɓenni, o fawa koyngal makko, o ƴeewa mbele koyngal makko e koyngal Nelaaɗo poti. Nelaaɗo yeeƴe makko, wi ɗum aduna ma, o fekkori. O yani e leydi, o fekkori. Nelaaɗo waɗi ni junngo mum ñaamo, kam addi ndiyam e yeeso Allah ɗo. So on kuliino Allah, on ngoonɗinii Allah, la asqaynakum ma'an ghadaqan. Ndiyam ngonɗam ɗo yeeso Allah ɗo, holko min njarnita on, min naftina mum fii. Min pinnina heen haqqillaaji mooɗon. Kaangeteeɓe ɓe mandila, ɓe kaangetaa ɓe mandila to bannge Allah. Woni maana haa jooni ko Ibnu Farid wi, min mandili sanngara Allah o, ko adii nde leɗɗe tuteteeɗe ɗe mbaɗata maana haa jooni ɓiɓɓe saka kame mbaɗe sanngara jareteeɗo no hanɗina hakkille o. Min mandili ko adii leɗɗe nde puɗata. Qabla an yukhlaqal karam. O wefƴi kanko Nelaaɗo, o yarni waaji o, o ɗifti. Nelaaɗo wirnori mo, yehi, o fini, o wallifi deftere nde. O wi, "Surbu saafi, njaram laaɓɗam, bi karamil kaafi, e newre teddunde." O wi, donc Seydi Lahsan o addan deftere nde, o hokka sehilaaɓe makko, o yeeya nde buuɗi 20, ɓe caloo soodde, mbi o kaŋŋat. O wi, "Mande jaroy coggu mayre peese, nde watti faweede e balance." Ko jari. Mi hawriti e Alhaji Mamadou Bokar Kan Kayhayɗi, baam men, ceerno men. Ina itti 20000 totti Ceerno Hamidou yo soodan ɗum Faas. Ceerno yehi dañaani deftere joginoo hokki mo. Ko jinnaaɗo mum, ko kalifa mum. Sabu Ceerno Hamidou koye almuɓe Ceerno Hamidou Baba jeyaa. Nde o yaha toon, mi anndaa ɓe kamɓe fof, kono heen njeeɗiɗo tawi ko ɓaari. Alhaji Mamadou Bocar Kane mo Kayhayɗi o tawi ko ɓaari. Alhaji May Saïdou o tawi ko ɓaari. Ba. Ceerno Cheikh Kane Duumko o tawi ko ɓaari. Ceerno Amadou Ibrahima Dat mo Njum o tawi ko ɓaari. Ceerno Madi Ibrahima Madonga mo Mali o tawi ko ɓaari. Ceerno Madi Ibrahima Sow mana mo Hoore Ñiiwa o tawi ko ɓaari. Toon o jokkito e alluwal makko. Kanko e Ceerno Hamidou Walanten, Ceerno Hamidou Baba maayi 1935. Ɓe njehi toon, ɓe jokkiti alluuje maɓɓe. Ceerno Madi Umar, mana mo Hoore Ñiiwa. Toon ɓe jokkiti alluuje maɓɓe. Geɗe keewɗe omo haala e kaawisaaji e gannde ko toon. Cheikh Oumar tawaaka ɗum fof, Cheikh Oumar walli fii deftere mum Rimahu damuɗe 55. Aarabeeɓe ƴeewi nde ƴeewti ndi, mbi ko paandiɗaa e deftere he. O wi, "Lii Rimahu Hizbu Rahimi ala nuhuri Hizbu Rajim." Mi dañi gaawe gonooje e juuɗe sagataaɓe, pawtooɗe e daaɗe heeferɓe banndiiji jeddooji. Ɓe nanngi deftere Cheikh Tidiane nde, o waɗi ɗum nder, o nanngi Rimahu, o taarni dow. O wi, "Jawahiral Maani kaŋŋe moƴƴo, baɗɗo maana, bulughil lamani sahibi haaji humto." O wi, "Reenata ɗum ko gaawe, so wonaa ɗum sonngete, walla saay saay ɓe ƴetta." Ɗum woni Jawahira woni nder Rimahu taari. Nde o gayni nde, walli faade. O ƴeewo gayni o, yaa lii Rimahu Hizbu Rahimi ala nuhuri Hizbu Rajim. Mi dañi gaawe wonɗe e juuɗe sagataaɓe, fiyoyoore saay saayeɓe yeddooɓe. O hasbi konngol ngol, o kalkili ɗum. Hawri 1261. Tawi ɗon fergo Nelaaɗo yarata, o fenni ɗum innirde deftere nde. O yaa Allah woni goonga, la sharika, dendiiɗo alanaa mo. O hasbi kadi konngol ngol, la sharika. Woni 1261. O felli ɗum innirde deftere nde. O wi ɗama busura, mbel wettam koye mawni, kadi o kalkili. Hawri kadi 1261. Yimɓe tati Rimahu. O kalkili ɗum, waɗi ɗum deftere nde. Damuɗe 55. Aɗa anndi no Aarabeeɓe mbayi yawaade ɓaleeɓe ni. Ƴettude deftere oɗo ɓaleejo garɗo jooni jooni, o wadda e deftere Cheikh Tidiane. Taarna njaɓa mbaɗa kaali men muula. Wonaa meere. Cheikh Oumar ko neɗɗo mawɗo. Cheikh Oumar ko neɗɗo mawɗo. So min kaaliino huunde ko wayi noon Ceerno Hamidou wiya, "Ngal boni ngaari mawndi." Mi wiya, "Ceerno, Nelaaɗo diwaani ngaari mawndi. Walla Cheikh Tidiane diwaani ngaari mawndi." O wiya, "Minen toorankoɓe ko mawni fof noon tan min mbiyata. Sono min joginoo ko ɓuri ɗum min kaala. Min mbiyata tan ngaari mawndi." Walla mbiya ɗum woni dargiri, dargiri mawndi. Diwi ɗoon. So eɗen joginoo ko ɓuri ɗoon mbiyen noon. Ko eɗen jogaaki. Cheikh Oumar jaɓi ko almudaagal, jaɓi ko wonde almuudo. Ɗum tan o daɗiri yimɓe. O jaɓi ko wonde almuudo. Aha. Hafaade makko fof ko wonde almuudo o jaɓi. Biiɗo maanaa Sarifu nawi, puccu ma nawi, gafake ma waɗi 100 men kebbe. Sono daginoo jooni jooni ñaagoɗaa Allah ngonta puccu, Sarifu waɗɗo ma nawa. Anndi de o kam salaaki hokkude hadaaya. Salaaki. Ɗum noon enen, yo Allah rokku en ko ndokkuɗen. Yo Allah yaañan en arsukaaji men ɗi ngalda e hasboore janngo. Yo Allah hokku en balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Yo Allah yaañan en arsukaaji men haa ɗo en ɗamintaako kono itta ndimaagu men. So a dañii jeyeede e jeunesse Cheikh Tidiane, a yetti Allah, onon sukaaɓe. Njette Allah. Ñiiɓee heen. Woto keɗoɗee gafaali dawaaɗi ɗi. Woto keɗoɗee kawsaali boyinnaaji ɗi. Woto ngondeɗee ɗum. Woto keɗoɗee wullooɓe e mbeddaaji ne njaha ɓe. Tuubaaji donngori pakkuɗi, kunuɗe luuɓooje, sigaret e dorog, caayaale karniiɗe ɗe njeesetaake. Oto toppitoɗee ɓeen, oto ngondeɗee ɓeen. Mbaɗen ɗo duwaaw, mi jokkan on heddi ɗo seeɗa huunde. Onon sukaaɓe mbeltoɗon. Fatiha, Salatul Fatiha laabi tati. Qul hu Allahu laabi tati. Salatul Fatiha watti ɗo. Ceerno Hamidou ne heewi ɗum sakkidde, naamni momi, ko mi asoowo min. Wi mi no mbiyeɗaa ni fof Fatiha, Salatul Fatiha laabi tati, Qul hu Allahu laabi tati. O wi mi naamni ɗum Ceerno Hamidou Baba ne heewi ɗum wiide. Ceerno Hamidou Baba wi, naamni mo ɗum Sari Mouhamadoul Mouhtar. Sari Mouhamadoul Mouhtar wi, naamni mo ɗum Nelaaɗo Allah. Nelaaɗo wi, koye ɗee ɗo geɗe ɗiɗi Allah waɗi ngorondi leyɗele jeeɗiɗi, asmanu jeeɗiɗi, kala ko nduwiɗa hen jaabaka koye ma woni. Fatiha e salatu fatiha laabi tati, qul huwallahu laabi tati. Ceerno wiimi noon. O wiimi noon Ceerno Ahmed Baba. O wi ɗum Sari Mamadou Mouhtar. Sari Mamadou Mouhtar wi ko nelaɗo Allah wi ɗum. Ɗum noon mbaɗen ɗum, piɓen hen anniyaji. Yo Allah waɗ en malaaɓe. Yo Allah hokku en balɗe juutɗe. Yo Allah hokku en battane moƴƴe. Yo Allah ɓeydan en. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. محمد رسول الله woni mo ɓernde muɗum seeka dalle ta nurdina. Loowa muñale gandere na dejurum ban. Nulaaɗo woni mo ɓernde muɗum seeka lallita nurdina. Loowa muñale gandere na dejurum ban. Mo inde mum inde joomum dendina ceerata. Sunna e farila nde weten telinɗo timman. Waliyaaɓe fof uduturi ndo kasir njubbini. Tagaraɗo nur ilahu laaɓɗo jinnan. Mo yimi yuɓɓinani e maɗa yuɓɓa e deftere ma. Jime mum ko caggal jimaɗi no luuru njuɓɓani. Nde Rahmanu jinma suɓi geɗe moƴƴe rokkuma. Ƴogoɓe gaynata hewngo ilowa happani. O suɓanima Siddiqu kam e Faruqa Zunuray. Badral Huda gayɗe tultani wolde kultani. O suɓanimo nayo e njeego mo ɓe ndendi ɓe ngoni 10. Seedanaɓe alijanna pay ene nguuri mayani. Sino wona ko majjere jaale Aba Jahali, so annabijo woni gardiɗo ene haani. Annabijo gaɗiɗo tago Allah fo Khatimu Rusulu, mo gite ɗanoto ɓernde ene zikra dejjani. So ɓurɗo lelima ne yasijjino hunde wirnata, hende dow nde ko wona ala arsi majjani. Nde ɓurɗo wiɓe tuube gay guddi jaddi jaddi, jeddi majji mbimi ha mbi gongo wodani. Arduɓe gongo gonɗini, laɓɓini ɓerɗe pelliti, wonanɓe Allah e Rasulu wotinmi jillani. Ɓe garde Rasulu ballal, himmirɓe gonga peeñal, nundale cuusale jamfa e goofi ngoodani. Dadaniɓe helde sanameji e hadde sirkuji, ittuɓe bida kadi riba sembinɓe leefani. Dadaniɓe diine ballal, dadani wolde fellital, yanɓe sahida falkisiɓe duniyaɓe cohlani. Sahabaɓe ma coftuno baroɗe ɓe ɗe karani, heferɓe kuli mbayno bey koɗi yowɗi ngowani. Sahabaɓe ma suɓɓe saɓe jellitoye diine ma, gay candilinoɗi kal kafirde tubani. Waɗɗiɓe dinigaji, ene ñiiɓi e mbaɗɗu mbayno puɗe tule, sattuɓe dade e jambareji ne cofti ngamani. Nde diine ma jelliti, malanoɓe ngari mbayi ma, gonti enɗam sahaba e diine serani. Mo nuru mum yacciti, ɓuri ngari nange jalbugol, cuɓaɗo eltanarulde mo mbeelu jimani. Somo yaha e kaaji kecciɗa ma wi ko ɓakke yaɓɓara, soyi ndufri ma ceene yaha hen maale ngoodani. Somo yaha e ceene tiiɗan, somo yaha e kaaƴe ɗaatan, mo taaɓotaako pele mum jaɓɓite luuraani. Mo uurangol mum alaa kono misli de uurangol, mo mbaadi mum teskotaako mo nanndo woodaani. Mo daande weli yulti konngol feewi laaɓi ɗemngal, mo Allah tagi yonni timmini ngantu woodaani. Lawmaaje ɗe fof suwaa mbatta dahaaji ngomba, puɗi ngonti kuɗi mbinnda ngasa ɓure ɓurɗo timmaani. Nulaaɗo panndinɗo needi e deere e deƴƴere diine ganndal, jurmi yankinaade hay gooto nanndaani. Peeleelo holi balla ma, ƴettu wel ko waawana, njaakoriimi Allah woni ballo baawɗo ronkaani. Mi yimraani waawde jaŋde hebbinde fannuuji, ilhaamu lillaahi sirri njuɓi koy nuun. Woto teskoɗe e no mbaami, no mbiimi teskoɗon, mbiimi mbaami mbanmi kono mon wonaa miin. Yimi nde ko biyeteeɗo Alhasan, lollirɗo Ceerno Boy, so haɗawno heen yo Allah yaafo ngajuɗo Tijjaani. So yimram nde ko haɗaw, ya Rahmaanu agfir li, so nde goonga ya ɓeydana mi ganndal ko jilbaani. Ya yaafo mi bakko dingel, heɓɓo mi teɓɓitingel, walla mi peeleelo looɗo mo semmbe woodaani. Yo Allah riɓanam nguufa, udditana mi keelelam. Uuri ɓuuɓi laabi yarde mettaani. Jiyaaɓe Allah ngoopi, ɓe mbii, mursalu ko ibnuhu, subhanahu laysa ibnu bal Abdurrahman. Wembi ɓe sabu kaawnagol najooje no feeñiri, haɓe ngoopi o biyowa kun fayakun. Mi ñaagiima joomen, nde gasiti mi poofaali men, ko sunnul khaatimati maayde ne winde sattaani. Mi ñaagiima joomen yo newnanen gila e maayde men, hawa honna ene illiina tampi ngoodaani. Yo en njii jaati joomen haa ñaamoyno koɗo mum, haa neemoɗen neema mawɗo mo nanndo woodaani. Njalten, njalen, mbelten, mbelen, mbewlen, sunnu gasi kolde kooti koojo ngoodaani. Ya Rahmaanu yurmo jiyo kon, Arrahiimu nooto newnu, koddinaa mine Mustafa kam Sheekha Tijjaani. Mi fuɗɗoriima bisimillahi rabbi kulli seyin. Qadiru waahidu jeyɗo tago goɗɗo jillaani. Mi fuɗɗoriima bisimillahi rabbi kulli seyin. Qadiru waahidu jeyɗo tago goɗɗo jillaani. Kisale yurmeende woodani ɓurɗo binde aaleɓe sahabaaɓe mum laaɓɓe tunwaani. Koddiroowo, newnoowo, baroowo, guurnoowo, gummitinoowo yawmal qiyaamati sikke woodaani. Ilaahu ganndo jiyoowo, nanoowo, kaaloowo, ko muuyo waɗa ɓenna ballo kaɗɗo woodaani. Gooŋɗin Allah gooŋɗina, nulaaɓe mum teeŋtina, khaatimal anbiyaa'i toownaaɓe lesɗaani. Gooŋɗin maleykaaji, alijannaaji, kame jeyli, hisaabu siraadi miisaana garooji tultaani. Leydi adii puɗɗagol, asamaaw adii timmugol, tekkuɗi toowɗi beeyondirɗi ɗi calɗi nanngaani. O wetti leydi, o ñiɓi kaaƴe, o waɗi tule caali, o jippini ndiyam e leydi funni ko mbaadi jiidaani. Mikayiilu ɓeɗi arsigaaji e maaje jeyɗo yamiri, o fecci o fonndaani, haasideeji nganndaani. So raadu subuhini soggude duule jippinde toɓo, yimɓe kula paaya nde jega leydi cuusaani. Yurmeende Allah ɓattiima e juulɓe moƴƴinɓe, halkaare haandi e yedduɓe goonga peewaani. Dañɗo mo wasaaki, waasi nde woytaaki, on Allah yiɗi, ɗoftiɗo rewi ɗiggungol jaɓi Allah yeddaani. Dañɗo wasi, waasi woyti, simmiti, ɗimmiti, falji rewi, ooñingol weemi o faamaani. Ko dañƴa e mette e joote, e sarru duniya, hadi jabra ilallahu tagɗo baroowo iddaani. Ko dañƴa mbelemma weytaare suruura duniya, ar yettu geno tagɗo ɓurondiri yimɓe fonndaani. Woto haawano yimɓe dañgol, sabu waasde ma e cunagol, so tellini risku ma palotooɗo woodaani. Leɓi lem si tawi haali waaja ƴuufi mawni keni, muñ ma bajal ma wiya celde waaja jillaani. To guli ngalaa goonga heediri cemde ngoodaani, jedde conti ngalaa njaamburaagu woodaani. To nimsa nafata, Tuububuya alaa ko feewnata, ko neɗɗo golli yoɓee ɗum, Allah tooñaani. Baɗɗo moƴƴere yan, baɗɗo bonandi yan, mo ñaawi cemta ko e ñaawte ko jilbaani. Yii gujjo suudu jam fabiyon mo ɗaanaaki, mo wujji Allah yiite ɗo no moofta woodaani. Mo jaati mum ena arsi, ganndal mum ko piiltingal, ena reeni tago mum ŋoŋaani ɗoyɗi ngoodaani. O seniima e heertineede e nokku fof ɗo wonaa omo woni. Huwa maakum ayna ma kuntum suudaani. Funnaange, hirnaange, dowe les nano e ñaamo. Lombiiɗo keɗɗo ma e miijo ganndo majjaani. Ganndo ma ganndo jejji ma, ganndo ko adii halgo ma, sirru mo suwaa yetto ma ganndo la majjaani. Ar boyɗo haajuuji ma, jogitiiɗo poofaali ma, malu ma e malkisu fof koddirɗo majjaani. So mo haaji teddinde ma, o suuɗat ayibbaaji ma, mo wirti hersa hisata wona koyɗo teddaani. Neɗɗo ko majjungel, tinaate haala yan ko muuya, kaɗa haala fof ittitinan ko ɗiti a semtaani. Sa yejjiti haawi, sa siftori imsino, mo huɗi imsini noddi qaribu woɗɗaani. Janngo e darnga majjuɗen, ñande maayeten humpi en, ƴiwnde so toɓan so toɓata woro penɗo anndaani. Ko neɗɗo dey majjina hilfina hoore mum, annda ko moftere du ɓallindu woɗɗaani. Jaggir aduna mettungel, yeru henndu baylotongel, mette mbelemma ɓenna daara huuɓe ñiiɓaani. Jagguɗo aduna koomtangel, kawjuɗo mata faamata, faalki so ɗum ko tuddungel ñiiɓirde woodaani. Jagguɗo aduna woppine adinooɓe en fof njehi, hay ɓe ngadina nden njahan caaso woodaani. Mo Allah rokkunoo teeti jeyɗo hula waggula, so guurnuɗo wari iddata feloore woodaani. Hay sa hiri a joƴi a tampi a tinniima, so hoddiri waasde ma dokko o woodaani. Hay sa wumi a wofɗiima a yebbiima, so hoddiri ma daña kaɗo o woodaani. Mo ɗali sirku ɗacci bida ɗofti wonani Allah, Allah ma wonan ɗum kala musibbaaji lorlaani. So ñaawde fodooje ngardi, kay ƴeeɗo yooliima, ko Allah fodi waɗde ko palotooɗo woodaani. Ko aada foda hoddira kay dentugol dandata, ko Allah wi kun ko wonan kaɗo woodaani. Nde ɓe nalla tagɗo en, kalfuɗo jeyɗo wuurni en, kulel mo gila hulde men tagu makko dondaani. Haqqille dokkal Ilaahu no arsuqina neɗɗo, soodata, ñawndata, no dañira anndaani. Nde haqqillaaji dokkano peccaama, oori ene ndura, duroyɗi gannde kuuri, njofta ko kisɗi kasraani. Tesko ñaawooje geɗe peccaama, hade timmi tati, baɗɗiiɗi eɗi cellata e dagiiɗi karmaani. Sunna ene sujjane, fadila la baasi, goppuɗo farilla bonni sujuudu woodaani. Njagen Ilaahu ndaɗen, jiɗen Habiibu kisen, ndewen sunna makko, njalna ñande wayde yurmaani. Ñande heen jalɗo weytoto, towni dow waskine, ñande heen goyɗo hiitoto, to bojji ndandaani. Waliyaaɓe ndandirta koye tawhiidi sifa golle ma. Sifa jaati ma anndataake gannde keɓtaani. Waliyaaɓe ndandirta tawhiidi ko sifa golle ma, sifa jaati ma anndataake gannde keɓtaani. Ena dagoo e maɓɓe ñabbuuji e mette sunnuuji, loonata diine ɓeydan mbaadi ustaani. Waɗɗima nulaaɓe gooŋɗude yettinde hooleede ƴoƴa, fende ɓe e jam fay fure woodaani. Jamfa wonaani feere, Allah feewnaani. Mona waawi yo woppu jamfa ko nimsa moƴƴaani. Bajo woodori goongol mum e kaawisaaji tago mum ɓerɗe haqqille fiɓi njaɓi Allah njeddaani. Mo gite njiyaani, miijo ɓernde addaani. Ga xaaru ɓe mbiri tago nande woodaani. Allah ene yettore husubu soko wona ŋaas. No mburuyal ɓendirte fuu no sarido ƴulɓe ngoodaani. Goo Rajab laylatul sunayni am hasasu birni Khalifa Tijani Ceerno Borom Mbuur. Goo Rajab laylatul sunayni am hasasu birni Khalifa Tijani Ceerno Borom Mbuur. An jasidu duuɓi makko 3060. Umru Ceerno taarihan qulu zaka ma'asur. Postooji paayi nelondiri. Senegal, Sudan e Mauritanie. Haa Casamance, julɓe fof ɓe nduwaniima Mansuur. Kala nanɗo ɓe mo suba hina jooɗo e leydi hillina, ɓe kikito bojji girgol Ceerno Borom Mbuur. Illa subaaɓe dokka hono dokke mana pandini lafaraadu en muññiti Ikhwanu Mansour. On jamma haa tisubaar haa ñalngu arti altine, yurmeende Allah telli ngam Ceerno Borom Mbuur. Sabu juulɓe fof cooydata, duwinooɓe fof no laɓɓini, hohooɓe fof cakkiti duwuuji njeyi Mbuur. 2 heures moins 10 dara on jamma ruuhu wayni, heddiima Ceerno dow leeso no heewi dak nuuru. Sahaadataani ɗum Ceerno sakkiti labjugol, rudal ilaahu yo duumoy Ceerno Borom Mbuur. Teddirɗo hulde joomum, jinnaaɗo ɓurɗo winndere, lomtiiɗo Seexa Tijaani Baayu Mansuur. Basiyaaɗo diine Lislaam, siddiigu maaɗa heddi ena haala ɓure maaɗa, eskey Ceerno Borom Mbuur. Yamiraama na yiɗɓe yo loot Ceerno keɓta moƴƴere, Siley Sharife Yahaya Alhajji Mahmuur. Tafsiru iwi doondu, woni tataɓo maɓɓe wii Muhammadu, nayɓitiɓe Sileymaani Giyaani yehi Mbuur. Tawi toɗɗonoo ko njeeɗiɗo, Alhajji mawɗo dental, Ceerno Hammadi, Ceerno Bubakar Gey ko masuhuur. Ceerno yamir galle ma, yo ngarde yimɓe timmini, Muusa Baro e Baabakar Yumum e Mansuur. E yummiraaɓe heddiiɓe e ɓiɓɓe rewɓe fof ngari, njuuri nduwi njaabana ngam Ceerno Borom Mbuur. Pimnooɗo maayde ena ara, ene hebli comci muuɗum, kasankeeji karminirde Hajju Mabruur. Lonnooɓe ngarti kasni mo ƴetti mo galle keso pay, galle kiiɗo jettogol woni fajiri ma asuur. Ɗo yimɓe njuuli ndotti paati e golle gure fof, nandi otooji ne gone ne heen pay Mbuur. Badara Joob, Ahmada Tijaani, bayiɗɓe ma, Sarif Sileymaani ko ɓe tato njolni Makbuur. Ubbaama yimɓe njotti, kette haala dontuɗo, muñƴo muññotoo haɗaani gono ɗuur. Qul kullu man alayha fanin ko haala joomen, tagaaɗo fof no tombi yaade masduur. Lomto fof no tijji abbaade lomto muɗum, fodoore haytata yaadu Ceerno Borom Mbuur. Nawnoonde baaba Aadama ɗaccaani ɓurɗo winndere, holi miijotoode heddaade e gayri makbuur. Heddi ko Allah welama, hawa rokkuma ko welma, almuɓe fof kejjeena keewa dan nuuru. Yo barke ma hedde caggal ma, ɓiɓɓe ma hissan wa ma anan mbiyen amina ha Mbuur. Noon ɓiɓɓe maɗa mana ñemtinɓe sunna jinma, ha mbayno ɓiɓɓe ma keeci Muslim Mansour. Yo Allah rokku heddiɓe jiiɗe naftooje ha ndutto e maɗa lomtino Ceerno Baro Mbuur. Tata ɓiɗɗo lomtogol mum, manan ko inde joofi, Mouhammadou Ali Ahmadou Ceerno Baro Mbuur. Lomtiiɗo Ceerno Hamme Alhajji Ali Dimmite, tataɓo on ko Ceerno meɗen Ceerno Baro Mbuur. Pitirle diine kuɓɓowo ha Casamance, Ceerno Mouhammad Saydou lomtiiɗo Ceerno Baro Mbuur. Tajidiɗo maɗa kummuɗo yaafiɓe jurmogol ma, kala pamɗo ɗum majjuɗo ngam Ceerno Baro Mbuur. Ɓoosaaru wonto takkere, Mansour ne wonta bamum, mana himme dontuɗo ngam Ceerno Baro Mbuur. Alhamdulillahi hamdan daiman abadan, summa salatu ala miftaru zunnur. O garduɗo faabu tane nafade, nde yehi faa ɓurɓe kuli tefde. Tefoowo nde yimɓe njiɗi hisde, e saanga nde huunde ɗe si bonde, garowo no hunca ruubuuji. So wuli faa yimɓe mbembaama. So wuli faa yimɓe mbembaama. To mani kala ɓurɗo huccaama. To banngal maɓɓe njoopaama, ɓe ngannda ɓurɗo rokkaama tefoowo nde ɓilta baañeeji. Mi wayi hoore me nde saare. Mi wayi hoore me nde saare, dunaaru mi saare halkaare, alaa mo ndu rokki hoolaare, jaasdu famarndu weltaare, caɗeele e heewde sunnuuji. Allah tagi ndu mantaani, Allah tagi ndu mantaani, o wetti ndu gaa o yaaññaani. Nulaaɗo nde yii ndu nanngaani, mo mawnino ndu no mawnaani, hoyñana njoɓdi diineeji. Coken koye men e geƴƴelle. Coken koye men e geƴƴelle, ngufen koye men e kala golle. Batuuji e jaadigal pelle. Ko ɓuri kala heewde hakkille ko badaduna ko meereeji. Woƴi kam e gawlu pooce mo, woƴi kam e gawlu pooce mo, e tingal gulle ponde mo. E dow ki gooski lelne mo, ɓame sagataaɓe paare mo to nibbunu kewndi jarabuuji. Gila mi wirnaaki innde heli, gila mi wirnaaki innde heli, mi seere huunde fof ko weli. Ngojaaje sokla wonki huli, amaana min kewna ngel qufli belaaɗe bonde golleeji. Ɓe njayloto kam ɓe ɓamta pele. Ɓe njayloto kam ɓe ɓamta pele, ɓe paarato tamsindiiɓe jale. Na mbeerana kam to tiindi ɓale, ɗo bonɗo no sooya moƴƴo male ɗo laamɗo joom.